لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: القاعدة 33: إذا تزاحمت المصالح قدم الأعلى منها، فيقدم الواجب على المستحب، والراجح من الأمرين على المرجوح. وإذا تزاحمت المفاسد واضطر إلى واحد منها قدم الأخف منها. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, seniɗo, handuɗo e yetteede, yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O mo nuli e meɗen sabu yurmende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintinna en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, o addani en ngal tugalal ɗo, ko ngal ɗo watti 33ɓal. O wi'i ngal honɗum? Ngal ɗo ko yewtata ko wonde si tawi moƴƴereeji ɗin ɓiƴondiri, tawi hino moƴƴereeji buy, kono ko moƴƴere wootere on tigi waawi waɗude, yo ndaaru ɗin ɗon moƴƴereeji ko ɓuri mawnude kon, ko ɓuri ɗuuɗude baraaji kon, ko ɓuri hittude kon, o waɗa ɗum ɗon. Si ko boneeji ɗin kadi ɓiƴondiri, tawi ko bee o waɗa bone hun goo, o waawataa woñaade boneeji ɗiɗi ardi, ko bee non o waɗa gukkun e majji, ɗon yo ƴettu ɓurkun fanɗude kun. O wi'i, "Idha tazahamatil masalihu," si tawi nafooreeji ɗin ɓiƴondiri, pongondiri, woni jooni nafoore bee darori sengo inni ko min, ko min, ko min. O yeƴƴiti ko hino ɗo ko moƴƴere, ko nafoore. Hino ɗa kadi ko nafoore. Jooni non ko gootun e mum o waawi waɗde. Ko honɗun e mum o watta? Yo ndaaru ko ɓuri wondude e nafoore wo o waɗa ɗum. O wi'i, "Fa yuqaddamul wajibu alal mustahabbi." Ko ko waɗɗii kon ardinte e hoore ko yiɗaa kon. Si tawii wonii jooni, e hino farilla, hino sunna. Jooni ko goɗɗum e muuɗum o waawi waɗude, o waawataa waɗde ɗiɗi ɗii non. Ɗo, ɗi fof ko moƴƴereeji. Si ko juulugol jooni, juulugol julde farilla, ko moƴƴere. Juulugol sunna, ko moƴƴere. Kono si ɗi ardi jooni tawi ko gootum e mum waawoto waɗaade, honɗum e mum ɓuri jogaade nafoore? Ko farilla on, yo waɗu farilla on, o wi'i farilla on ardinte e hoore ko yiɗaa kon. Warrajihu min al amrayni alal marjuhi. Si piiji ɗiɗi ardii kadi, ɗum ɗo, ko ɗum ɗo jiccini. Ani ko ɗum ɗo ɓuri. Ko ɗum ɗo ɓura. Ko honɗum e mum o waɗata? Himo waawi waggol ɗiɗi ɗi non. Mo waawi waɗde goɗɗum e majji, kanji ɗiɗi non. Mo waawi ko jiccinaa kon, himo waawi waɗde ɗum ɗon, mo waawi waɗde ko jiccini kon, haray ko ko jiccini kon, ko ɗum ɗon, ko ɗum ɗon haani waɗude. Ɗum ɗon wattirte yeeso. Telen ka nafooreeji, ko nafoore ɓurnde ɗuuɗude nden, ko nden ɗon on tigi huulanta, ko nden ɗon on tigi watta. Telen ka lorra, ko ko ɓuri fanɗude kon o ƴettata. O wi'i, "Wa idha tazahamatil mafasidu," si tawi lorraaji ɗin kadi ɓiƴondiri. "Watturra," o lorrorii kanko neɗɗo on, "ila wahidin minha," e waɗugol gootel e ɗin ɗon boneeji. Boneeji ɗin ari tawi ko bee o waɗa goɗɗum, goɗɗo e ɗin boneeji ɗon. "Quddimal akhaffu minha," haray ardinaama ko ɓuri foygitaade kon e majji. Hiɓe inna jooni, e misal, hakkunde yargol beere e wargol goɗɗo. Tawi jooni ko bee o waɗa goɗɗum e mum. E misal tun, Ɗiɗo ɗiɗi bone majji on ko honɗum ɓuri mawnude bone? Ko wargol goɗɗo ngol. Yan si ɗon ari, haray yo yaru beere nden. Si ari joni, reedujo, ɓiɗɗo ɓi halal. Docteur ɓen inni ndu reedu ɗo, si o bobo lutti ka reedu ɗo, e nder balɗe jowi, ɗum no wawi wonde sabu nene bobo on maaya. Si tawi no reedu ndun ittama, haray no tanƴina ngurdam nene bobo on, haray sovama, haray o hisi. Ittugol reedu, bonnugol reedu, wara bobo on ko bone. Nene bobo on maayugol, ko ɗum ɓuri wonde bone. Ɗo joni, ƴetten yo ɓikkun kun maayu, nene on acce ɗon. Ɓay oɗa taw ngurdam mum ɗam wona pelletti jam, ko tanƴinaɗam tun, oɗa no ngurdam mum ɗam ko pelletti jam. Ko sifa ɗum o woni e yewtude e ngal dambugal ɗo. E ngurdam men ɗam ɗum no heewi tew, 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 tew. Ka arata tawa imma wa imma. Si miɗo wawi waɗugol ɗum ɗo, miɗo wawi waɗugol ɗum ɗo. Si ko ɗum ɗo mi waɗi, ko ɗon nafoore nden ɓuri ɗuuɗude. Edi si ko ɗum ɗo mi waɗi. Waɗu ka nafoore nden ɓuri ɗuuɗude ɗon nani. Aray wonde boneji tawa ko be bone ara. Joni nen soferjo. O yahoya, yani, pine on fetta. Ma feren taƴa e hoore fello. O etagol, o liɓa otowal ngal law. Ado ngal ƴettogol vitesse njano. Ngal darroya hoore nde, ngal muncoyo. Wonɓe ton ɓe fof maaya. No gasa si ko ga o walliniri ngal doyi, gasa wonno ko barmuɓe tun heɓoto. Joni ko be ɗum ɗon ɗay ɓaari tun fere ngon taƴi joni ngal fokkiti ka fello. Ko be goɗɗum e mum waɗa. O ƴettu ko ɓuri fanɗude kon yo walli ngal dow ga. Ma si ko ɗo o yaari ko gooto o warata. Kono so o yaari ɗa o wara yimɓe ɗiɗo ma yimɓe tato. Yo yaaru ka ɓuri fanɗude ɗon ko ɗon ni si boneji ari, tawi be goɗɗo ƴette ko ɓurɗo fanɗude on ƴettete. Ka nafooreji non, ko ɓuri mawnude kon ko ɗum ƴettete. O wi, "Wa hadhani aslani azimani." O wi, "Ɗiɗo lasliji ɗiɗi, ɗe tugaale ɗo ɗiɗi, ko tugaale ɗiɗi mawɗe, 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 wonduɗe nafoore moƴƴi non." Sabu, qala Allahu ta'ala, Allah to ɗon o wi, "Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwamu." Tabiti wonde nde Alqur'anare ɗo nde fewnay e laawol ɓurngol feewde. Andi joni, ngol ɗo laawol no feewi, kono ko ngol ɗo ɓuri feewde. Idan ko ɓurngol feewde, ngol ko ngol jokkete. Si laawi ɗiɗi no ɗo, ngol ɗo no taari, no takkoyi, ngol ɗo no taƴiti. Ɗon haray si ɗi fof ɗi ɓuri, ɗiɗi fota welde yaade, haray ko taƴitungol ngol ko ɗon, ko agwam, ko ɗon ngol ɗon jokkete. Ay, aslahu wa ahsanu, Alqur'ana on fewnay e laawol ɓurngol moƴƴude, ɓurngol nafude. Wa qala, Allah subhanahu wa ta'ala wi'i kadi fahin, "Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum." Jokke ko ɓuri moƴƴude, ko cippina kon faade e moɗon immorde e jeyɗo mon on. Ko addirde ayeje ɗo, ko hollugol wonde piiji no wona hara ɗi fof hiɗi moƴƴi, kono no woodi ko ɓuri moƴƴude. Piiji no ara tawa ɗi fof hiɗi feewi, kono no woodi ko ɓuri feewude. No ara tawa ɗi fof ɗi nafay, kono goɗɗo e majji ɓurta nafude. Tafadulu no woodi. Ena ɓay o af'al, o ko holli wonde piiji ɗin ɗiɗi ɗi hawtiti e sifa, ɗi yahoy haa nokku goo, kono sifa goo feƴƴitoyi. Wa qala, Allah wi, "Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana." Ɓen heɗotoɓe konngol, ko ɓe wona e yewtede kon, konngol waaju, ɓe jokka ko ɓuri moƴƴude kon e ngol konngol. No ton ɗum ɗo no moƴƴi, kono ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude. Ɓe acca ko moƴƴi kon, ɓe jokka ko ɓuri moƴƴude kon. Holli ka moƴƴereeji hiɗi ɓurda. Si ɗi ɓurdi, ko ko ɓuri moƴƴude kon, ko ɗum on tigi ƴettata. O wi ɗo, "Fal wajibu ahsanu min al mustahabbi." Ko waɗɗi kon, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude edi ko yiɗa kon. Honɗum woni dalil mum? Wonde dewal waɗɗingal, a waɗugol ngal no ɓuri a waɗugol dewal wa'itayngal wa maggal kono hara ko yiɗangal. Julde farilla no moƴƴi ɓuri julde sunna. Korka farilla no moƴƴi ɓuri korka sunna. Hajju farilla no moƴƴi ɓuri hajju sunna. Zakka, ittugo zakka no ɓuri ittugo sadaka. Dalil mum ko hadisul qudusi mo Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi." Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Jiyaaɗo an on ɓattoraali lan hay huunde ko welatanmi ko mi yiɗi hewti si o waɗi ko mi farli e hoore makko kon." Tam, ayi. Ko ko o farli kon ɓurata mo welde waɗegol edi ko o yiɗi ko tawa ko mustahabu, ko yiɗa ɗum, wona farilla. Sa waɗi a heɓa baraji kon, sa acci a heɓata bakkatu. O wi, "Wa ahadul wajibayni awil mustahabbayni arjahu mimma dunahu wa ahsanu." Gootel e waɗɗiiɗi ɗin ɗiɗi, ɗum ɗo no waɗɗi, ɗum ɗo no waɗɗi. Kono waɗɗagol ɗum ɗo ngol ko ɗum ɓuri tentude e di ɗum ɗo. Haray kon ko ɓuri tentude waɗɗagol, no ɓuri ko ɓuri jaasude waɗɗagol kon. Ɗum ɗo no yiɗa, ɗum ɗo no yiɗa. Kono yiɗegol ɗum ɗo ngol ɓuri tentude. Idan haray waɗugol kon ko ɓuri tentude yiɗegol, no ɓuri waɗugol ko woni gaani mum kon. Waɗɗiiɗi ɗin no ɓuri degere kañum e hoore mum. Sunnaaji ɗin no ɓuri degere. So en ƴetti jon ka sunnaaji, wano witiri ko sunna, kono no tenti ɓuri juulugo tun darɗe ɗiɗi. Rakatul fajiri no tenti ɓuri immagol tun naafa. Si ardi tawi ko ɗum, ko hakkunde ɗum ɗo e ɗum ɗa, ko be ko gooto e mum wawɗa waɗde, waɗu ko ɓuri tentude sunna mum on, ma ko ɓuri tentude farilla mum on, ko ɗum o faala en yewtude ɗo. O wi, "Wa qissatu al-Khadri aw al-Khidri fi kharqihi lis-safinati wa qatlihi al-ghulama tadullu ala al-asli al-akhar, wa huwa, taqdimu akhaffi ad-dararayn aw akhaffi al-mafsadayn, mafsadatayn." O wi qissa arɗo on fi Khadiru ka Alqur'ana, ka Suratul Kahfi, ka o sekuno laana kan, "Hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha, qala akharaqtaha litughriqa ahlaha, laqad ji'ta shay'an imra." Ɗum ɗon e ko o wari paykun kun, "Hatta idha laqiya ghulaman faqatalahu, qala aqatalta nafsan zakiyatan bighayri nafsin, laqad ji'ta shay'an nukra." Ɗum ɗo, no ɗi ɗo qissaaji makko ɗo, ko waɗi ɗon kon ɗen ɗon golle, no tindina wonde si boneeji ɗiɗi ardi, tawi le be goɗɗo e majji ƴette, haray ko ɓurɗo fannude on ƴettete. O wi, "Wa dhalika", waɗi noon, "anna al-hala", wonde alhaali on fewndo ɗon tawi da'iratun no yiltondiri, bayna hakkunde qatlihi lil ghulami, o wargol paykun kun, hakkunde o wargol paykun kun, wa bayna irhaqihi, e hakkunde paykun kun, ƴellintinnoygol, tampiniroygol li abawayhi, baabiraaɓe mum ɗiɗo, al kufra, keferaagal ngal, wa hiya mafsadatun a'zamu, taban qatli ghulam wa hiya mafsadatun, wargol paykun kun ko bone, kono paykun kun wonoygol kefeero, ko ɗum ɗon ɓuri wonde ɓuri bone ɓurɗo mawnude, fartakabal akhaffa, o huutori ko ɓuri foygitaade kon, o waɗɗintinni ko ɓuri foygitaade kon, o wari paykun kun. Ɓay non Annabi Muusa kañum annda ko gundo on nder ton, kanko o yiitun golle feeñuɗe ɗen, o ŋalɗi, o wi, "E, aren ka laana, ɓe lumbina en haa gaynen. Lumben tun, henndo ƴetta seera, seeka laana kan, tufaaka." He? A addi ɗo huunde, huunde hawniinde. Ɗum ɗo wonaali jikke. Wonaali yoɓitirgol ko moƴƴi, ko moƴƴi. Ɓay si tawino ka, en tawno ka no tufi, en lumbataano goy. O fanki bude. O wi, "Mi yeetinoma. Se jokkondiri, a wawata muññade. Piiji ko yiyata miɗo waɗa kon, ɗengal ma ngal wawata fankude ɗi." Ɓe yahi ɓe fotte pay kon, tun o yaha hendi pay kon, kun wari. Wallini kun hirsi. E? Annabi Musa wi, "Awa mi ngalɗi e ma. On karmo ko an en kono. Mi andari ngal alluwal ɗo kon noni. Kon no non fotti ton e pay kon, kun woña, kun hibba, kun bonna, hay fus pay kon, innocent. Walli non kun hirso." La ilaha illallah. On addi hunde, hunde hawninde, hunde kanude, hunde bonde. Min mi anda ɗum. O inni andi mi wolanima. O wi, "A, joni kasi si mi landitike ma fi goɗɗum hande kadi, haray hande kadi ɗo ta yafolam. Kono ɗo, ɗiɗo laawi ɗi ko fajjere." Almuhim, ɓaawo noon o firanoyimo, o wi, "Mhm." Ko ɗum ɓe enta, "Idha zahara sababu, batala al ajabu." Si a andi sabu on, ngala waray ala hande kadi. Kanko o andi, kalana, lanɗo goo iwtira e ɓaawo. Kala laana ka o yi'i tawi ka mara ella, hay seeɗa, o jattay ka, o naɓa ka few. Jooni noon laana kan heddagol ɗon no tufi, o ara o ina, "Uski ka ɗo moƴƴa." O feƴƴa tun, ɓe udda, ɓe wutora. No ɓuri argo o ƴetta ka o naɓora. Ha? Ɓe wi farta no ɓuri darorgol ni. O wi, "Wa kadhalika," ko noon kadi, "kharquhu lissafinati," o seekugol laana kan, "mafsadatun," ko bone. Kono, "wa dhahabu as-safinati," laana kan fof yahugol, "kulliha," ka fof magga, "ghasban," ka jattugol, "minal maliki," immorde lanɗo on, "alladhi," on, "amamahu," no arde yeeso maɓɓe, "mafsadatun akbaru," ko ɗon woni bone ɓurɗo mawnude o. Ɓay kanko so ari o ƴettay ka fof makka. Sa nani a ñootay, ko si tawi no woodi. "Fartakabal akhaffa," o golliti, o golliri ko ɓuri foygitade ko minhuma e ɗiɗo boneji ɗiɗi. "Fa yadkhulu fi hadhayni al-aslayni," no naata e ɗi lasliji ɗo ɗiɗi, ɗe tugal ɗo ɗiɗi, "min masailil ahkami," immorde e mas'alaji ñawoje, "ma la yuhaddu," ko waɗata, ko mara keerol. Ala keerol, no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Kanko mo addi ga jooni, taban no ɗuuɗi wano Annabi Yunus, ko o ƴawno ka laana, ɓe yahoyi haa laana kan dari. Tawi jooni ko ɓe fof ɓe luttay ka maayo ɗon. Ɓe tawi yo ɓe waɗu urɓa. Ɓe tanginike si ɓe yi'oyi wonduɗo e bakkatu on, ɓe ittimo, ɓe bugike kamɓe, ɓe hettoto. Ɓe bugimo, ɗum ɗon ko e ɗon, ko ɗo natori. No natori nder ɗo kadi, o addi misal on ley, si yiite huɓɓi. Tawi fii ɗanningol nge, ko be kadi goɗɗum jawdi goo buge ɗanninirenge. Kono si nge accama ɗon, nge sunno e ɓuri kon ko ɗanninirte ɗon. Donc, o gaz, ko ɓe waɗi gaz ɗanninirɗo, ko sooda ɗum. Si a yuppude mo fii ɗanningo yiite nge, hara a perdi ɗum ɗon. On ɗon bouteille, on ɗon hara o boni. No waawi a soodno mon 200 000, 300 000. Kono otowal ngal huɓɓi, a ƴettugol on gaz ɗon, utilisa on ɗon fii ɗanningol otowa yiite ngen. Ɗo ko irtikabu akhaffi dararayni, ko ndaarugol lorra ɓurka fanɗude kan, ƴetta kan ɗon, e fii wota lorra njana kan ta hewtu. Mas'alaji ɗin no ɗuuɗi. O wi, "Fa idha dara al amru," si tawi huunde nden nde yiltondiri, "bayna fi'lil wajibi," hakkunde waɗugol ko waɗɗi, "awil masnuni," ma waɗugol sunna on, ko gooto mo wawata waɗde, ko imma waɗa ko waɗɗi kon, ma ɗum waɗa sunna on, haray wajaba taqdimul wajibi, waɗɗike ardingol ko waɗɗi kon fi salati, woni ko ka julde, wa sadaqati, ma ka sadaka, wa siyam, ma ka korka, wal hajji, ma ka hajju, wal umrati, ma ka umra, wa gayri, ay ko wona ɗum ɗo. Joni, waqutu lutti joni ɗo e, wiyen ɗo e nange mutude. Lutti beru darɗe nayi petti ko juulete. Oli a naafugol, ɗo haray juulu, waqutu farilla on. Si tawi hino jawdi sadaka, Ittugol sadaka on jonna oɗo, ɗum ko farilla e ma. Masalan, joni ko mawɓe ma, ɓe mara hay hunde, ɓe mara ko ɓe ñaama. Waɗɗike ma a dépensugol ɓe. A ittugol dépensaaɓe no ɓuri a ittugol ɗum ɗon, wano ɗum ɗon naɓa jonnoya goɗɗo goo. Ko non korka kan, si yahi joni, suumaye, ɗa ñawli suumaye. A saatike yoɓugol suumaye on haa sabodu suumaye hewtiti. Ko balɗe 10 ñawlinoɗa, ma ko balɗe 15 ñawlinoɗa e suumayeru ndu, sabu nawnaare, ma voyage, ma goɗɗum ngo. Joni non a weltindike haa ma nganto ngon jokkondiri haa luttoyi balɗe 15 e nder sabodu suumaye, haray suumaye arti kadi heewi. Ɗo, ɗen ɗon balɗe 15, ɓay hiɗa ñawli balɗe 15 e suumaye, lutti balɗe 15 e sabodu suumaye, haray daganaaki ma ka hoora naafe go'o. Haray ɗon ko farilla on ardinte. Ko non hajju on, hakkunde hajju farilla e hajju naafe, si ari ɓiƴondirgol, ko hajju farilla ngun, ko ngun ardinte. Wano honno? A heɓi beru ko gooto petti hajjira. An a hajjaali, yumma ma hajjaali, ben ma hajjaali, esiraaɓe ma hajjaali, karamoko ma hajjaali. Jooni ko beru hajju neɗɗo gooto pet. Ɓeeɗo fof ko hombo waɗɗi hajjirgol ɗi mbuuɗi ɗi marɗa? Ko an. Ko an hajju waɗɗi, ɓay ɓeeɗa ɓe heɓaali hajju waɗɗaaki ɓe. A hajjinoygol yumma ma, ma a hajjinoygol ben ma na farilla. No moƴƴi kono na farilla dey. Fi a hajjinaali ɓe, a nangiroytaake ɗum ñande darngal inda ko honum hayno hajjina ben ma, honum hayno hajjina yumma ma. Ɗo ko anta ho ƴettata ɗin ɗo yaha hajjoya. Ɓayi ko ɗum ɗo woni ko o hajju waɗɗingu ngu. Sa artoyi Allah akkoroyima feere, a heɓoyi on tuma non naɓa yumma ma, naɓoya ben ma. Ko non ka umra, si a mari beru ko yaare umra, pet, beru gooto, an ha hande a yahaali umra. Yumma ma yahaali, ben ma yahaali. Ko anta o yahata. Si heɓoyike feere on tuma ati kamɓe kadi naɓoya. Sifa ɗum ɗo no ɗuuɗi. Wano jooni, coñcol woni ko gootol, yimɓe holɓe, darorɓe ni, ɓe njowo, wiyen ko kasalamakoɓe. E nokkeeli goo, laamuuji dugulaaji goo, ɓe ɓooray kasalamakoɓe haa laaɓa. Ɓe accira ɓe ni. Nokkeeli goo, wurin ɓe hiɓɓindira worɓe e rewɓe. Nokku ngootu. Ɓe ɓoora ɓe coñci ɗi. Bal no woodi e laamuuji goo, ɓe adda ɓeyngu on tigi kadi ɓe jeena yeeso makko ɗon. Fo nooneji no ɓe lettitano no ɗuuɗi. Jooni si en wi'i yimɓe, e itten ka kasalama ko yaagal, yahen jooni yimɓe ɓe yaha wano fubbagol ni. Ɓe ɓorto coñci maɓɓe ɗen, ɓe wona fubbagol, nagge yewtira ɓaawo ara ñaama coñci, ara ƴakka coñci ɗin fes. Ɓey moyo ɓe tawa coñci fof ƴakkanoma, ma yoolike. Yo luttana ɓe, ta goɗɗo kañum no yowno pantalon mum on e dolokke mum on. Ɓe njowo ko pantalon gooto e dolokke gooto. Juulugol hewti. Ko hombo ardinte, hombo haani taw attaade ƴettude ɓorno ɗin coñci ɗon taw juula. Se ɓe na ɗon na ɓe juuludu, ko mo oɗo ɓorno juula, ɓorto jonna oɗa kadi o ɓorno o juula, o ɓorto jonna oɗa haa ɓe fof ɓe timma. Kono ko hombo ardinte? Ko jommu. Ko jon coñci ɗin tawa ko kanko ɓornoto o juula haa o gayna, on tumaati non o luɓa ɓeya. Sifa ɗum nooneji ɗin no ɗuuɗi, ɗi ga o qaa'idaji ɗo. Si tawi ko a ndaaroowo moƴƴi, yurnotoɗo moƴƴi, ɗa waawi heɓude naforeji buy e muɗum. O wi, "Wa kadhalika", ko wano non kadi, "yajibu", no waɗɗi, "taqdimu", ardingol, "man tajibu nafaqatuhu", on mo dépense mum on farli, ala man tustahabbu, e hoore on mo dépense muɗum yiɗa tawi na farilla. Joni yimɓe ɗiɗo, a dépensugol ɓe. Oɗa no farli ma ya dépense mum. Hombo farli ma dépensugol? An neɗɗo on, ɓeyngu ma farli ma ya dépense mum. Ɓiɓɓe ma ɓe hellifaka ɓen, farli ma ya dépense ɓe. Yumma ma e ben ma, si tawi ɓe ko miskinɓe, ɓe marana hoore maɓɓe, no farli ɓe ya dépense ɓe. Haray joni ko si a mari beru pet, ko ɓe ɗo taw jonnata, si jonnoya goɗɗo go mo tawata dépense gol ɗum koko yiɗa wano gollowo ma, ma ɗum kawtal ma, ma ɗum weldiɗɗo ma. Yimɓe noon no heewi sonjugol na ɓeyna jooni, ɓe farla tun piiji ɓay fayda na ko waɗi. Ɓeyna jooni si lutti jooni beru pet, ɓeyngu ma e yumma ma. Ma ɓeyngu ma e yumma ma e ben ma. Ko beru pet marɗa. Ko hombo waɗɗi a dépensugol? Ɗo ko waɗɗiɗi, kono waɗɗiɗi ɗin kadi no ɓurdi. Ko ɓeyngu ma. Ko ɓeyngu ma taho dépensata ɗon ɓuri ko waɗɗi ma aranun ɗum, heeda ɗon ɓiɓɓe ma ɓen, seeɗa ɗon non mawɓe ma ɓen. Si sifa ɗum ɗo ardi tawi ko beru pet, haray ko ni on tigi fuɗɗorta. Wa ala sadaqatil mustahabbati. Ko non kadi hakkunde e o dépensugol mo farli ma dépensugol, o ɗo ardinte e di sadaka tun yiɗaɗo. Dépensugol no wiɗɗan no yumma ma e ben ma, ma dépensugol ɓiɓɓe ma ɓen, ma dépensugol ɓeyngu ma, ɗum ɗo ko farilla. Si tawi ko beru petti yonata, ko ɗum ɗon watta, ɗum no ɓuri a ƴettugol waɗa ɗum sadaka inna ala naɓde ka juulirde, ma naɓde min jonnoya oustaz kaari, ma ala yamɓe min jonna docteur kaari. Tawi ɓen ɗon dépensugol ɓe ngol farlaaki ma. Mana koko farli kon taho, non si ara ko yiɗa kon. Wa yajibu taqdimu man tajibu ta'atuhu ala man tustahabbu. Ko non kadi, mo tawata ɗoftagol mungol ko farilla e hoore ma, ko ɗoftagol on ɗon ngol taw ardina e di ɗoftagol mo yiɗa ya ɗofto. Ɗoftagol nene e baaba ko farilla. Ɗoftagol neɗɗo weldiɗɗo ma, koko yiɗa. Si tawi weldiɗɗo maɗa yamirima goɗɗum, ar waɗanami ɗo hunde kaari e leere kaarijo. Yumma ma yamirima ya waɗu, waɗanɓe goɗɗum e fewndo on leere ɗon. A wawata wonde hiɗa wadde to, hiɗa wadde to, a gooto, nokkeli sertuɗi, fewndo gooto. Ko hombo attorta? Komo ɗoftagol muɗum farlingol, ɗum ko yumma ma. Si Allah subhanahu wa ta'ala yamirima goɗɗum ya waɗu, goɗɗo go yamirima ya waɗu goɗɗum, e on fewndo ɗon kadi. Ko hombo ardinta ɗoftare muɗum? Ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum waɗi, si tawi wono sonnajo e mo juulude, ɓe wowla ɗum, yo yimɓe watta ñina ɗum muradu moƴƴu. Ɓe inna si tawi sonnajo no juulude, si moodi makko noddimo ko yo nooto. Yo accude julde nde. La. Ɗo ko ɗoftagol Allah ngol woni ɓuri wonde farilla, ɓuri wonde priorité e ɗi ɗoftagol moodi mum. Hay si ko yumma on tigi ma ben on tigi, si ɓe noddi on tigi, tawi mo juulude, woni ko julde farilla, woni ko julde naafe, wona yo nooto fes, na yaccude julde, na ta julde nden few. Ko yo kontin julde nden haa o gayna ɗum non ko yamirore Allah, ɗoftagol Allah ngol ɓuri waɗɗaade e ɗi ɗoftagol nene e baaba, ma modibbo on. So o gayni non tumati o nooto. Kono aroyay qa'ida ɓaawojo on wonde si boneeji ardi, ko ɓurɗo mawnude on ko on ɗon rentete, woɗɗite, ƴette ɓurɗo fannude on, si a juulude. A haynike paykun no fokkiti yanoygol e nder koloyru, nder woyndu. Ɗo, ɗa newnana taƴugol julde nden, bal no waɗɗima ya taƴu julde nden, doga danda wonkiki. Nde wonno julde nden, hiɗa wawi fillitoyade nde. Kono wonkiki si boni, fillitata ko hande kadi. Ɗon, taƴugol julde nden ko bone. Kono dandugol pay, ɓuunogol paykun kun ka koloyru, kun lutta ton, ko ɗum no ɓuri wonde bone. Idan, ko bone ɓurɗo mawnde on, ko on rentete, fi ƴetta bone ɓurɗo fanɗude on. O wi, "Wa amsalu taqdimil wajibi alal mustahabbi kathiratun jiddan." O wi, mise fi ardingol hunde waɗɗinde nden e sengo dow hunde yiɗande nden, ɗum no ɗuuɗi haa se ƴettirno en soggay ɗo haa ronke. No ɗuuɗi haa. "Wa min amsilati taqdimi a'la al wajibaini ta'atul mar'ati li zawjiha muqaddamatun ala ta'ati al abawain." O yi mise ardingol waɗɗiɗi ɗiɗi, ɗi fof ɗi waɗɗi, kono ko ɗum ɗa ɓuri waɗɗade. Ardina ko ɓuri waɗɗade kon e hoore ko jaasi kon, sonnaajo on ɗoftagol moodi mum, nden ɗoftaare ɗon woni yeeso o ɗoftagol yum makko e ben makko. Yumma makko noddimo inni, "A, ar miɗo faala e yiidu ka an ɗo." Debbo nginna moodi mum, "A, nene ano nulaninmi." Koyde sa feƴƴi ɗon, na ko sikkuɗa ko. Ɗo ko hombo e maɓɓe o ɗoftoto? Yum makko wi o yaw, moodi makko wi o taw yaw. O wata wonde o yahi, o yahali. Ɗo, ɗoftago yum makko no waɗɗimo, ɗoftagol moodi makko no waɗɗimo. Mana ɗoftagol moodi makko ngol ɓuri waɗɗade. Ɗo o taw yaw. He? Tawa ɗum non na debbo pullo Fuuta ka. Sina inne, "A, a waɗna geri goɗɗum." Ko ɓaymi, ko min wayni goy, ko min woni huɗaɗo. To se o wolani men, ko no kadi waynantoɗamo ɗum? Yumma ma winna ma yaw, wona landagol ɗum moodi ma. Immi ɗon. An ko a jasuɗo. Sikka ko ɗin conseil ji arata ka. Allahu akbar. Tayib. Wa yuqaddamu al-abdu, wa yuqaddimu al-abdu ta'ata Allahi ala ta'ati kulli ahadin. Ma'addi. Jiyaɗo on, Allah on. O ardina e ɗoftaare Allah nden e hoore ɗoftaare wonɗo wo wonɗo. Si Allah wi'i sonnaajo on ko yo ɓorno conci timmuɗi. Moodi makko inni, "E, o, min non tiggaare naata ka an ɗo." Hombo ɗoftoto? Allah wi yo tiggo, moodi makko wi o taw tiggo. Hombo maɓɓe o ɗoftoto? Ko Allah. Ɗoftaare nden ardina. Wano non sifa ɗum no ɗuuɗi. Wali haadha, ko sabu ɗum ɗo, la yuti'u walidayhi fi man'ihima lahu min al-hajji al-wajibi wal umrati al-wajibati wal jihadi al-muta'ayyini. Ko ɗum waɗi, kanko neɗɗo on, o ɗoftata ko yumma makko e ben makko, si ɓe toŋanimo hajjugol, hajju waɗɗingu ngu. Ɓe inni, "He, a yahata ɗo hajju." Ɗum ko bonnere mbuuɗi. Jokku golle maɗen taw, a yahata hajju a darnaali. Ɗum waɗi woɓɓe, "Si a yahi hajju ɗo a darnaali ɗo, haray min mi newnanama, haray mi du'anaki ma." No woodi sonnaaɓe wowlayɓe ɗum koy ɓiɓɓe mum. Ɗo na yonti ɗoftoɓe few, siko hajju waɗɗingu ngu. Amma siko hajju sunna, ɗon haray ko yo ɗoftoɓe. Ko non siko umra waɗɗiɗo on, umra makko arano on, si ɓe inni wota o yahu, ɗo ko yo yahu. Ko non siko jihaadi toɗɗiindi. Si tawi no na jihaadi toɗɗiindi, ɓe inni wota o yahu jihaadi, na yo yahu dey. Ɓe nganndi Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallama, goɗɗo arino wi'i, "Nelaaɗo, min kadi mi ari ɗo, yen yaadu ka jihaadi." Lan maaki, "A hayyun walidaka?" Yumma e ben ma no wuuri? O inni, "Hii." O inni, "Kayfa taraktuhum?" O nokku go o wi'i, "Fa fihima fajahid." An jihaadi ma on yahu yanganoɗa. Nokku go o inni, riwaya go inni, "Fa kayfa taraktahuma?" Ko honno accirɗa ɓe? O inni, "Taraktuhuma yabkiyani." Mi accu ɓe wullude ko mi iwi ton kon. O inni, "Fadhhab fa ardihima hatta tudhikuhuma, aw hatta yadhakan." O inni, "Yahu, ɓay a wullini ɓe, yahu etoɗa kadi ha ɓe jala, ha jalnaɓe." Kono si tawi jihaadi on woni toɗɗiɗo, ko honde jihaadi toɗɗoto? Jihaadi ko toɗɗorta, yani wiyete toɗɗagol ko wiigol an be yaha, an tigi, tigi, tigi. Si tawi laamiɗo julɓe ɓen on inni awa kaari e kaari e kaari, ɓeɗo luttata, ɓeɗo ɓe yahay. Ɓeɗo obligatoire, ɓeɗo ɓe yahay. Si a jeyama e toɗɗaɓe ɗon ɓen, si yumma ma, ma be ma inni a yahata, o, ɗo a ɗoftata ko ɓe yahay. No toɗɗora, si tawi ayɓe ɓen ɓe ari ɓe yani e yimɓe, ɓe hewti ka hoggo. Joni woni ko ka nder hoggo wona e pirede. Ɗo haray waɗɗike fop, yo ɓe ƴettu pinka. Ɗo kadi si mawɓe ɓen ini, "Non, non, an on mine on nama." O, on haray toɗɗike. Ɗiɗo, haray on ti ɗoftotako. "Wala ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi." Ɗoftare alana tagaɗo, sino e nder ɗoftare makko nden yeddugol taguɗo on. Wonɗo wo wonɗo, ko lanɗo on, ko marɗo on, ko tedduɗo on, ko hombo de, si tawi o yamirima ya yeddu Allah. So tawi sa ɗoftike mo ko o yamirma ko yeddugol Allah no nder ton, na ya ɗofto mo few. "Wa yuqaddamu as-sunanu ar-rawatibu ala sunani al-mutlaqati." Sunnaji tabitaɗi e mun ɗin, ɗin kadi no heedina yeeso e ɗi sunnaji werlitaɗi. Honde woni sunanu rawatib? Ko ɗiɗi, darɗe ɗiɗi juuleteɗe ade fana. E ɗiɗi juuleteɗe si fana on juulama. Ɗiɗi juuleteɗe si futuro juulama. Ɗiɗi juuleteɗe si geeƴe ɗe juulama. Ɗiɗi juuleteɗe ɗen ado subaka. Ɗeɗo darɗe 10 ko sunanu rawatib. Hadis Abdullah ibn Umar on ɗo. Hadis Aisha on, holli ko ɗe, ko darɗe 12. Ɗum ko darɗe nayi ado fana. O waɗa ɗiɗi o salmina, o waɗa ɗiɗi o salmina. So juuli fana, o watta ɗon ɗiɗi, ɗen ɗiɗi watteteɗe ɗon. So juuli futuro, o watta ɗiɗi. So juuli geeƴe, o watta ɗiɗi. Ado subaka, o waɗa ɗiɗi. Sa konti ɗeɗo, ko ɗe wonta ko ɗe 12. Ɗeɗo woni sunanu rawatib. Ɗeɗo no ɓuri immagol tun naafa. Sa tawi hejjata hakkunde ɗen ɗon e naafugol ko ɗen ɗon watte. "Wal ibadatu al mutaaddiyatu ala al ibadati al qasirati." Dewe ɗe nafoore muɗum feƴƴata rewɗo on hewtoya woɓɓe goo, ɗen ɗon dewe kadi no ardina, ko ɗen jogii priorité e hoore dewe ɗe tawata moƴƴere nden ko rewɗo on tun nde hattata e muɗum. E sen ndaari wano ka kaffaraji, wano kaffara wondore, ma kaffara, wano kaffara wondore, piiji tati ko ɗin tawo ardina. Ɗin ɗon fow dewe ɗen, moƴƴere nden feƴƴa e rewɗo on hewtoya goɗɗo goo on tigi naali barka. Rinɗingol daande. Si tawi joni on mi rinɗini joni yette sojo an. O weltoto en, "Alhamdulillahi, jaka o wongol yette bariyagal ɗum no moƴƴi." Andi mi heɓi baraji, o heɓi nafoore. Ñamningol miskinɓe 10, ma holtingol miskinɓe 10 ɗon, mi heɓi baraji ko mi itti sadaka kon. Awa miskino on kadi, o wi, "Alhamdulillahi," o holtima, o ñaami. Ko si ɗum ɗon ronkike, on tigi hoora balɗe tati. Si mi hoori balɗe tati, goto wiyata ngal barka. Fi mi hoori balɗe tati, ay si mi hoori lewru. Ko ɓe ndita, "Ɓe no wakkili dey." Kono wi ko albarka maɓɓe. Ala ton ka. Ila ko ɗum woni dewe. Ɗe tawata mutaaddiya. Nafoore mum nde yawtay hewtoya woɓɓe goo, ɗum no ɓuri e dewe ɗe tawata ko beru rewɗo on tun. "Wa yuqaddamu naflul ilmi ala nafli salati wa siyami." No ardine naafiilo gandal, naafugol, ɗaɓɓugol gandal, ɗum no yeeso naafugol juulugol ma naafugol korka. O andi gandal, ɗaɓɓugol gandal ngal no woodi ko woni farilla, no woodi ko tawata ko sunna. Andugol ko tawata ɗum ɗo, si a andali diina ma kam sellata few, ɗum ɗon ko farilla obligatoire. Fii janngogol no haa naato e fannuuji lugga wona mufti. Jannga fannuuji, fannuuji goo, jannga nahwu, jannga sarfu, jannga balaaga, jannga adabu, jannga usulul fiqhi, jannga usulul tafsir. Ɗum ɗon ko naflu. Kono ɗum ɗon, hilnagol ɗum ɗon no ɓuri hoorugol naafe, maa ɗum juulugol naafe. Si tawii jooni, sa hoori tenen alkamisa, ko a yette barijo, sa hoori tenen alkamisa, a waata reftaade fes, a waata janngude. Ɗa joginoo fiqhu, deftere fiqhu nde janngata, ma masalaaji fiqhu ɗi ɗaɓɓitata, kono sa hoori op, aray a ronki. Ko yaa hooru, accaa ɗon janngugol, ɓay ɗum ɗon ko naafe, ɓay kan korka ɗon ko korka naafe. Kaa ko yaa accu ɗon hoorugol ngol ñaama haa hara jannga. O wii ɗo ko yaa ñaamu haa hara jannga. Ko noon immagol jemma juula naafe. No moƴƴi haa, kono immagol jannga ko ɗum ɓuri moƴƴude. Idan on tigi ardina, so tawi o waata hejjintingol ɗi, haray ko naafirgol ɗaɓɓugol ganndal ngal ɓuri naafirgol juulugol ngol. Wa sadaqatu ala al-qaribi, yani, wa tuqaddamu sadaqatu ala al-qaribi ala as-sadaqa ala al-ba'id. Wa sadaqatu ala al-qarib, sadaqatu wasila. Waɗugol sadaka. A jogii beru pet, oɗo ko siɗɗo ma, ko enɗam ma. E ma ko nene gooto, baaba gooto, ma ko on baaba gooto tun, ma ko kaawu ma, ma ko bappa ma, ma ko ben ma mawɗo, ma ko yaaye ma, ma ko nene ma tosoko, ma ko nene ma mawɗo. Ko enɗam ma. Si a jonnii mo on sadaka ɗon, a heɓii baraaji sadaka, a heɓii baraaji jokkugol enɗam. Sa a ƴetti ɗum a jonnii janano, a heɓii baraaji sadaka on, kono a heɓaali baraaji jokkugol enɗam. Ɗin ɗon, so tawi woni beru pet, ko hombo jonnata? Haray ko musiɗɗo ma on. Ɗo o addi ɗi amsilaaji ɗo. No ɗuuɗi haa. O wi, "Wa min amsilati al asli thani." No jeyaa e mise lasli ɗimmo, ɗum woni si boneeji ɗiɗi ardi, ko ɓurɗo fanɗude on, on tigi ƴettata. O wi, "Man itturra ila akli al muharrami wa wajada shatan maytatan wa saydan wa huwa muhrimun, qaddama sayda ala sahih." Si neɗɗo lorrori ñaamugol ko harmi, yani tawi jooni ko obligé be o ñaama ko harmi, ko waɗi ko dagi heɓaaki few, neɗɗo wonata o ñaamaali. Jooni noon o hino ɗo, o tawi hino ɗo piiji ɗiɗi. Ɗi fof ko harmuɗi. O tawi ɗo hino dammol maayirkol ni jiibi. O tawi hino mbaroodi ka dari, kanko noon imo harminani waggol umra ma mo harminani waggol hajju. Mo jogii finkaari makko ni. Himo harminana fellugol mbaroodi. Jooni si o fellii ndin mbaroodi, o waɗii ko haɗaa. O ñaamugol ndin mbaroodi ndi o felli e hoore himo toŋanaa ɗum, himo harminanaa ñaamugol ndin mbaroodi ɗon, e o ñaamugol kol dammol maayirkol ni jiibi, ko honɗum e mum o watta, sinda honɗum e mum. Anndi ɗo ko wiyetee ko sinda on. Sinda honɗum e muɗum? Haray sinda on ko o waañugol, o fellugol haa o gayna, o ñaama ɗum ɗon. Ko waɗi? Ndin mbaroodi ndi o wari ɗon, na kayri e hoore mayri harmi. Ko sifa no o woniri non woni daga kayri, si ko goɗɗo jooni ari, no waawi ñaamude ndi. Kono kol dammol maayirkol ni, kol ɗo ko jaati makkol on kol harmi, alaa kadi julɗo hay gooto ara o ñaama kol. Ɗaa mo harminana hajju, harminana umra, no waawi arde ƴetta mbaroodi ndi ñaama. Idan ko tawata no harmiri sengo, dagori sengo goo, sinda ɗum non edi ko tawata no harmiri cenɗe ɗen fof. O wi, "Wa yuqaddamu shatul maytatu alal kalbi." Jooni non, si on tigi kadi ari, o tawi jooni ko ñaametee ko dagi alaa. O tawi hino dammol maykol jiibi, e hino bareeru. Ko honɗum e mum o ñaamata? Ɗon anndi noon Maalikiyankooɓe ɓen, yette so ɓen ka Maalikiyankooɓe, kamɓe ɓe inni bare harma, kono bare no harmi dey. Saban ɗo ko on nge yaade ko e mazhabul jumhur wonde bareeru no harmi. Dammol maayirkol niikol, si tawiino kol hirsano, haray kol dagi. Kono bare hirsa, hirsaaka no harmi. Idan bare on kañum cenɗe ɗen fop hino harmi. Dammol kol ko ngo sengo ɗo tun harmiri ko ɓay hirsaaka, kono si hirsanooma, yani ta'malu zakatu fiha. Idan fayo muqaddam. Sinda ɗum ɗon. Sinda ɗum ɗon. Ko non jooni si tawi ari hakkunde ko harmi e ko aña, tawi ko be o danditora goɗɗum e muɗum, yo ƴettu ko aña kon. Jooni wano gookiru, ma waandu, ma deemuru. Hakkunde ɗum e kosewi. Kosewi kan no harmi haa nasso Alqur'an. O weelaama o, e buruure, o tawi o maayay jooni heege. Ko dagi heɓaaki few. O tawi hino kosewi, hino waandu. Ma gookiru. Ko honɗum e mo ñaamata? Gookiru ndun o ñaamata. Sinda ɗum ɗon ka harmugol e di kosewi ngin. Wano non non, wano non non. O wi, "Wa manutturra ila wat'i ihda zawjatayhi as-sa'imati wal ha'idi, wati'a as-sa'imata." Si tawi neɗɗo lorrori yiidugol e sonnaajo mum, imo mari sonnaaɓe ɗiɗo. Oya sonnaajo no hoori, oya no fiili, no wonde ƴiiƴam fiilayeeru. Tawi noon mawɗo on ko mawɗo yette soojo, tawi o bee hewtino kugo, o wawata muññaade ko bee o yiida e goɗɗo e maɓɓe. Ɓe ɗiɗon koy no harmi e makko e yiidugol e maɓɓe. Yani, o bonnangol e korka on, ko sen farlino jooni ɗo, o sonnaajo ɗo, hooruɗo on ko korka naafe, o hoori. Kono ko ka o newnana, inne jooni o newnanno mo, sonnaajo on inno no, "An, miɗo faala hoorgol e tenen on ɗo dey, ɗaɓɓa baraaji." Gorko on inna, "Ella ala, bisimilla. Hooru." O immo o yaha Madina, faale memminoyo toon, o tawa, "Ɗum ɗo si ɗanninaaka, haray no hulɓini." O doga, o aroya. Mo jogii sonnaajo oya, o ara, inna, oya sonnaajo mo hoora o, ari ga. O wiya, "Ah, min noon miɗo wondi e ƴiiƴam goy." Yee, hakkunde ma e Allah. Ii, na wondi e ƴiiƴam. Jooni hino oya no hoori, ko naafe o hoori, bonnangol mo korka makko kan ɗon, ko bone, ko mafsada. Kono o yiidugol e o wonduɗo e fiilayru ƴiiƴam ɗam, ko ɗum ɗon ɓuri wonde mafsada, ɓuri wonde bone. Idan yo bonnan oɗa korka makko kan, yo yiidu e on ɗon, ko ɗum ɗon ɓuri foygitaade. Li annaha akhaf. Wa li anna al-fitra yajuzu bi darurati al-ghayri. O sabu taƴugol korka no dagora hara ko loru goɗɗo go, na loru hooruɗo on tigi. Wano honɗum? Ka fitril hamili wal murdi'i, wano sonnaajo sowiiɗo o taƴirgol sabu ko o sowi kon, ma sonnaajo muyninoowo o taƴirgol sabu ko woni e muyninde kon, idha khafata ala al waladi, si tawi ko ɓe huliri, hulani ko ɓiɗɗo maɓɓe on. Jooni sonnaajo on, sowiiɗo on, so hoori, mo anndi kanko ka cellal makko na problème, kono ɓe inna, "He, ɗum moƴƴana boobo on, ɗum ɗo wonay sabu boobo on." Ma muynino on, o nami ɗum alaa lorde ɓe na, si a hoori, boobo on heɓata ko muyna, o maayay. O taƴa, ko sabu ko hombo defi mo taƴugol? Ko sabu boobo on, wona sabu makko. Idan ɗa kadi, ka gorko on ɗa, o yiidugol e on ɗon sonnaajo hooruɗo, o bonna korka makko kan, sonnaajo on bonniri korka mum kan sabu goɗɗo. Idan no jogi lasli, sinda ɗum ɗon. O wi, "Wa yuqaddimu ma fihi shubhatun ala al-harami al-khalisi." On tigi ardina kadi ko tawata jiɓi liɓino e muɗum ka harmugol. O ƴetta ɗum ɗon, edi ko tawata no harmi, no laaɓi poos, wonde no harmi. Wano, e misal, korɗo kafaaɗo. Ɗen kafi ɗo korɗo yette soojo. Taman daganaaki lan, kam yiida e makko. Sey ko kafaaɗo. Si mi tawoy jooni non, mi yiidugol e on ɗon, ɓay miɗo jogii toon jeyal, min, min kadi lan jogii toon geɓal. Sinda ɗum ɗon edi mi yahangol debbo janano. Mo tawata ɗon kano, ɗon alaa ka gaara fiile. Kono ko harmu ɗum ka fuɗɗi haa ka hatti. Ɗa ko harmu ɗum haa seeɗa. Ɓe na moodi, en tout cas. E maana jooni, si ari wano wujjugol. On tigi wujjugol société mo kafi, an kadi jogi toon jawdi. Wujjugol ɗon no sindi edi wujjogol jawdi goɗɗo mo tawata amara toon hay huunde. Ko ɗum o faala wiide ɗo. Fof ko bone koy. Kono si tawi boneji ɗin ardi, ko ɓurɗo fande on ƴettete. Ɗa no woodi ka o lamitora. Lani lamitor kun no woodi. O wi, "Hadha kulluhu," ɗum ɗo fopp mum, "idha btuliya al abdu bidhalika." Ko si jiyaaɗo jarriboraama ɗum koy. Sina ɗum taw wi, "Sinda ɗum ɗo, mi ƴettu ɗum ɗo, mi acca ɗum ɗa." La, tamemu few. "Man ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Wa man waqa fi shubuhati waqa fil harami karra'i yar'a hawla al hima yushiku an yarta'a fihi." O wi, "Wal mu'afa man afahu Allahu." Ko woni daɗuɗo on, ko mo Allah dandi. Bi maana ko faala wiide ɗo, wota goɗɗo nan ɗum ɗo tun inna, "Ɓay non mi nani jooni si boneji ardi, ara on tigi ƴetta tun foygitiiɗo on." Wano jooni boneji si ardi on tigi ƴetta foygitiiɗo on. E misal, no yimɓe yarata jooni wano ka leyɗe Porto janngugol. Ka université ji ton. Ɓe wiya ɓe newna on tigi yo nanti naɓu ton ɓeyngu mum. Ngurdan ɗan, o ala ka o wona, o ala ɗum ɗo. Ɗum ɗo ɓe jontamo visa. Piiji harmuɗi ɗin fof no weɓitino e kende rewɓe buse muɗum no haa e silip mum on tigi no reeni fayda. Faale men mino yo ɗon haa o tawa ko imma o waɗa masturbation, o fijira hoore makko, yaltina maniyu on. Sina ɗum o yiyano yahi jooni e ko harmi, e juuta sukundu en. Jooni ko honɗum e mum, sinda honɗum e mum. Sinda o fijirgol hoore makko, haa o yaltina maniyu makko on e di ɗum ɗa. Kono o wi ɗum ɗon on tigi tertagol fes. Ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude. Na ɗum haray ko jarrabu en. O waɗi yanugol e ko ɓuri foygitaade ko e boneeji ɗin, waɗa haa ɗin foygitiiɗi kadi, haa njani ɗin foygitanoyo mo. Wa min amthilati al-qismi al-awwal, no jeyaa e mise feccere aranere nden, ɗum woni si tawi nafooreeji ɗiɗi ardi, ko tawi ko gooto e majji on tigi waawi waɗde yo ƴettu nafoore ɓurnde mawnde nden. Ngal dambugal ɗon, o wi mise mum, "Idha daqa al-waqtu lis-salati aw uqimat ta'ayyanat al-maktubatu." Si woni waktu on ɓitti, ma ɗum waktu farilla on darnama, haray ko on ɗon jogii priorité e di naafe ɗen. Si waktu on ɓitti jooni lutti beru darɗe nden julde ɗon pet, ɗo haray na yon tigi naafu few, ko nden ɗon, ɗumanete. O wi, o addi e misal mum, mo addi ga yewtere ley ga, mi acci mi ndaara nde yewtere. Anndi jooni ka o adduno fii yanugol e ɓeyngu muɗum hara himo hoori. Sinda ɗum e di o yanugol e makko himo wondi e ƴiiƴam. O addi landal, taw si ɗum no on tigi faale tawa woɓɓe si faale on, faale yiidugol e sonna on ɗuuɗi haa fayda kundinje ɗen en mbay fettude. Wo est-ce que ɗum no waɗa? Wiyete shabaq, shabaqun ko faale debbo haa feƴƴiti. No gasa, woɓɓe goo. Na wonɗo o wonɗo, na yimɓe fof wayi noon. Kono si tawi on tigi ko noon o wayi, o jarriboraama noon, tawi o heɓay nawnaare ma gasa. E kundinje ɗen fetta, ɗum wonana mo e albalaawo, ɗum haray o waɗu ɗum. Ay, taw bonnan o yakorka makko kan dey. Si tawi woni julde, no wirɗen noon, si jooni julde alansara, on tigi ɗaanike jooni, o finoygol, tawi ko lutti ɗon e nange mutugol, ko berdaɗe nayi pette ko juulete. Ɗo na wi yo naaf. Ɗum haray naafataake fewi, ɗum haray ko waktu farilla on, ko on ɗon jogii priorité. O wi si tawi julde farilla darnaama, haray naafe alaa. Larmaaki, "Idha uqimati salatu fala salata illa al maktuba." Ɗo ino masala himo waɗi mo bahtu ɗo, yimɓe ɓen no foti e faamude ɗum, no woodi woɓɓe goo o hadis ɗo, "Idha uqimati salatu fala salata illa al maktuba." Si julde farilla darnanaama, haray julde goo alaa juuleteende sella, sina nden julde darnanaande ɗo. Hay si hiɓe hewti ka tayya, hiɓe naafude non, wano tahiyatul masjid, ma rakata a sunna. Fayda ɓe hewti ka tayya. Lutti salmingol ngol, si salli darni tun ko ɗon ɓe taƴata. Si ɓe ka darde ɗimmere, fewndo wo ka ɓe woni ka darde ɗimmere, ɓe taƴay. O wii ɗo kanko Sheikh Muhammad bin Salih ibn Uthaymin, e karamokooɓe buy, ɓorɗo Imam Malik en, ɓe inni o. Si tawi a fuɗɗinoke sunna, woni ko tahiyatul masjidi ba, woni ko rakata, sunna ratiba, a heɓi darnde, yaka ɗimmere, salli darni, ta taƴu julde nden, kontin gayna. Ko waɗi, Laamɗo maaki, "Man adraka raka'atan min as-salati faqad adraka as-salata." Mo heɓi darnde wootere e nder julde wo julde, haray o heɓi nden ɗon julde. Jooni alaa tawon tigi bonnu ɗum. E kadi, Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wala tubtilu a'malakum," tawon bonnu golleeji mon ɗin. Amma si tawi on tigi no habbiri tun, no fuɗɗi, no janngude Fatiha ka darnde aranere, salli darni ko yo taƴu. Bal fannin o waɗaali ruku o ɓanti ka darnde aranere, haray si salli darni ko yo accutu ɗum ɗon, haray priorité on ko julde darnande nden ko on, nden ɗon jogii priorité. O wi, "Wa man alayhi qada'u Ramadana lam yakun lahu an yasuma naflan." O wi, mo yoɓugol suumaye woni e daande mum. O wi, wona yo naafu. Maana mum, kanko no ardiri ɗo ni, ko wonde wano sonnaaɓe ñawliiɓe suumaye ɓen. Wona yo ɓe hooru jeego juldaandu, haa tuma ɓe yoɓi ko ko ɓe ñawli. Ko non si wonti ko ñawlorno suumaye on ko sabu nawnaare, maa ko sabu voyage. E nganto wo nganto newnugo yontigi ñawlo, o ñawlori sabu ɗum suumaye, suumaye maayi, nganto ngon iwi. Ko yo yoɓu taho, o yoɓugol ngol jogii priorité edi naafugol. Ɗo no yeddondira moƴƴi. Si tawi no hejja, haray ko yo on tigi o yoɓu taho, o ñawli kon e suumaye, non si o hoora jeego juldaanu. Ko sabu ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal, fa ka'annama sama ad-dahra." Mo hoori suumaye, jokkintinnindu jeego e nder juldaanu, no wawa so hoori ngurdam makko ɗam fof, ma hitaande nden fof. Hoori suumaye on, ɗum ko holli wonde qada'an wa ada'an. O tottino fewndo suumaye hoorete ko o suumaye ko ñawlino kon kadi o yoɓi. Ɗum non woni ko haani kon. Kono, si woni ɓitto yaali, o sella kawon tigi naafa. Nde wonno nene men Aisha radiyallahu ta'ala anha, o maakani en wonde himo hoorayno, ani mo ñawtono suumaye. O wona hara o yoɓaali haa sabodu suumaye hewtita. Ko e nder sabodu suumaye on o yoɓata, o ya suumaye. Andi o nenni. Taɓa naafugol naafiilooji ni nala ni ɗin ɗon, si tawi woni ɓiƴo yaaki, artaali haa sabodu suumaye hewtiti, tawi ko lutti ko beru balɗe kon tigi ñawli kon, haray yoɓugol ngol wona ko waɗɗi. Waɓutu yoɓugol koko yanña. Ko woni tun, jeego juldaandu on kañum kadi ko beru e nder juldaandu ndun. Ay non ɗon koko happa, ɗon ko ɗum ɗon on tigi haani ardinde yeeso e di ko lutti kon. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en kadi no faamu seeluɗo. Yo arsuku en kadi gollitirgol ko faamuɗen kon. Yo jaɓa en ko wonno e gollude kon fof. O yaafo en ko wonno e faljude kon. O waɗa en malaaɓe naatayɓe aljanna. En torki Allah subhanahu wa ta'ala o suumaye mo howruɗen ɗo. Allah taw hara o jaɓiimo, Allah taw hara en hawrondiri e Laylatul Qadri wonɗo e nder makko on. Taw hara o yaafike bakkatuji men ɗin, o windi en koye naatooɓe aljanna, enen e mawɓe meɗen, e mawɓe muɗum, e siɓɓe men, e yiɓɓe men. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin.